Kala ko jiiɗa e aduna ko kaaldigal. So yimɓe kaaldidaani tan, njiitondirta. Kadi Astou, o hokki yam min ko nganndanɗaa hoore ma teddungal ɓanngal. Sabu mbaɗɗa ɗo ko Allah ne anndi, juulɓe kadi ene nganndi ko mbaɗɗa ɗo ko wonaa huunde famaade. Kono so bonɗo heede noppi ma ɗiɗi fof, hankadi a natti waawde nande ko moƴƴi. Kadi ko kaalnami ɗo caggal makko e dow Baaba Abou, mi haalnam ɗum tan. Yidde tan dañde no hakkille makko tuurnitiri, waawde kadi artirde mo e galle he, waawde artirde mo e banndiko en, hay so artaani kam o jooɗi, tawa hakkille makko no rutto e banndiko en, sabu ko woppi ɗo ko, o dañata ɗum to Ceerno Moodi.